mi suusaa. Mi suusaa baalel beyi, mi suusaa beyel baali, mi suusaa doombel ulluɗi, mi suusaa dawngel boyaaji. Ngam giɗo jaadiiɗo gaño, won gilli mum koolnaaki. Mi suusaa. Mi suusaa gorko rewɓe, mi suusaa debbo worɓe, mi suusaa juulɗo keefeero, mi suusaa keefeero juulɓe, ngam jalooɓe fowru ɓe ko heen warooɓe njaltata tawa cuuɗaaki. Mi suusaa. Mi suusaa capatel fulɓe, mi suusaa pulel safalɓe, mi suusaa laaɓɗo tunwuɗo, mi suusaa ŋatooru ndu ŋuurataa, mi suusaa gesel siro yombino malal ari, mi suusaa neɗɗo baaɗo no maño, ko haalaa fof nanngitoo no gaño. Dewɗo e leñol mum ena waaña, oon so jogino fetel banndiraaɓe mum gaaña. Mi suusaa ƴoƴƴo kaangaaɗo, kono kadi mi suusaa kaangaaɗo ƴoƴƴo. Mi suusaa ganndo majjuɗo, mi suusaa guurɗo maayɗo. Banndam en, yo gardiiɗo yeeco caggal mum, ko min tan foti haalde, heddiiɓe cikkoɗee. So laamɗo wayiino guɗo, jooni juɗee, ardetaake, heedetaake caggal, wiya kadi oto cawndoɗee. Toteɗen tuureeji, mbiyeɗen oto ɓittee. Ñande fof ko en wiyaaɓe ndogee, ɓooya ka kadi ɓe mbiya en dartoɗee. Ɗoon ɓe ngulla e men, ɓe mbiya en nduttoɗee. Ɓe naanna en e nder dunɗi, ɓe mbiya en paɗe men ɓootte. Giye njiwa en, ɓe mbiya en kadi oto kutte, etee oto ngoytoɗee. Ɓe mbiya en murtooɗe nani, muree muuɗee, kono jaaɓe e ñippe ɗe on keɓataa, etee oto ɗaminoɗee. Ñande fof ko en wiyaaɓe njuumri arii njaɓɓoɗee, poorten goddi ɗaminoɗen e maɓɓe. Ɓe mbiya en kaaktoɗee, kaaktoɗen, ɓe mbiya en oto loɓɓoɗee, gonɗi mon ngiwii. Wona en mbaasii kaakte, en keɓaani njuumri. So en kaalii, mbiyeɗen muɓoɗee, ɗum de wontanii en tuuba horde, so wonii ndiwor bane wonaa ndoƴƴor. Ndeke so poɗɗon ngujaaka ne, yo ngoppide e nehal mumen. Banndam en, won ko njiimi e leydi men ndi mi faamaani. Ñande kala ko waylaare nde wahlaani. Laamiiɗo fof ittee wiyee feewnaani. Ñande kala ko en haalanaaɓe ko gooŋɗaani. Ñande kala ɓe cosa ɓe ngaada ko woodaani. Haalaaji ɗi keewi kono hay dara gasaani. Yo taw wonaa ngardinɗen ko ɓe timmaani. Banndam en, so ngenndiyankooɓe ngooŋɗaani, so alɗuɓe ngenndi peewaani, so laamɓe ngenndi luunɗaani, ndiin ngenndi ɓamtaare mum weeɓaani. Ko wonnoo ñalɗi diisnondiral e gostondiral miijooji, yo taw wontaani ñalɗi moɗondiral miijooji. So yiɗii mi felee, so yiɗii mi helee, so yiɗii mi fellee, kono mi jaɓaani ngenndi am jalee, ngam oon mo yiɗaa ngenndi mum nuunɗaani. Banndam en, ngalu leydi yo naftire lesdi, tawa en ngujjaani. Faggudu ndu koko renndaa gooto jeyaani. So tawii laamiiɗo kala yettee min mi yettaani, so tawii gardiiɗo kala foɓɓanee min mi foɓɓaani, kelle e kuljinaali am ɗi min jeyi ɗum ko peewnuɗo mo bonnaani. So wontii lesdi kaalɗo, kala hunuko mum fusee, won ko feewaani. So tawii kaalɗo goonga kala talee, tallee, taalee, jaalee, so welaama genaale waalee, kono haɗataa o goonga haalee. Banndam en, yo bawɗi fenaande tirte, yo ɓoggi nguykaaji pirte, yo goongaaji leydi irte, yo wutteeji jamfa ñiirte. Banndam en, e leydi ndi woni heen ko haarɓe haa ɓurtine ene ngoƴa mbele ene ndola, ɓeye ene kocindoo mbele ndaña ko ene ŋola, ɓeye ene kumi pucci e gelooɗi moli ene pola, ɓeye ngalaa hay gertogal saka ɓoto ba ene fola. So hettere ɓittaama e naafki ene haani ñola, dañƴo ciiba ene haani ɗaminoo mola. Banndam en, mo ƴakki kaaƴe ɗakkudi ɓorto ñiiƴe cola, so ɗaɗi ngontii buruuti enɗam hula, so lonnge ngontii dennge ene haani goddi njula. Banndam en, ene haani fenaande fukke, kala jolɗi ngenndi cukke, mo hoolaaka kala ɗukke, mo wii ene moɗa holsere lukke. Banndam en, mo moyti e niɓɓere sikke, mo felliti wonde mbir dikke, kono noon mo naanni junngo mum e daande heende ɓitte.